Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men ɗimmire nde ɗo henne janggunoɗen ko yawti ko ɗum woni ba mo jangguɗono. On ji ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko ba, ba, be, be, bi, bi, bo, bo, bu, bu. On ji ɗo ko ab, ab, eb, eb, ib, ib, op, op, up, up. Ɗo ko bab, bab, ɗo ko bab, bab, beb, beb, bib, bib, bob, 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 bob. ɗum jangano hande noon alluwal ngal waylaki kono mon ji waylo no wayni waylaki kono mon ji hen waylo arrandema alkulal ɗimmal ngal holno waylarto ngara kofaɗo wonta ɓa kofaɗo wonta ɓa ay jon ɗo kofata keɓa ɓa ɗo keɓa ɓa ɗo keɓa aɓ ɗo keɓa aɓ ɗo keɓa ɓaɓ ay ɗo keɓa ɓaɓ ni foti ɗo keɓa ɓe ɗo keɓa ɓe ɗo keɓa eɓ ɗo keɓa eɓ ɗo keɓa ɓeɓ ɗo keɓa ɓeɓ ay ɗo keɓa ɓi ɗo keɓa ɓi ɗo keɓa iɓ ɗo keɓa iɓ ɗo keɓa ɓiɓ ɗo keɓa ɓiɓ ay ɗo keɓa ɓo ɗo keɓa ɓo ɗo keɓa oɓ ɗo keɓa oɓ ɗo keɓa ɓoɓ ɗo keɓa ɓoɓ ɗo keɓa ɓu ɗo keɓa ɓu ɗo keɓa uɓ ɗo keɓa uɓ ɗo keɓa ɓuɓ ɗo keɓa ɓuɓ ay en bayligal en tampani en baylani alluwal ngal kono en bayli bindol ngol nden noon o woni ɓa ɓa ɗo ɓa mawɗo ɓa tokoso ko gotum wadde ɗo ko ɓa ɓa ab ab ɓab ɓaɓ agasi ɗo ko ɓe ɓe eb eb ɓeb ɓeɓ ɗo ko iyo wonɗo ɓi ɓi ib ib ɓib ɓiib ɗo ko o wonɗo ɓo ɓo op op ɓoɓ ɓoɓ ɗo ko u wonɗo ɓu ɓu ɓuɓ ɓuuɓ ɓuɓ ɓuuɓ on jiide ɗo ko ɓa mawɗo ɓa tokoso ɓa ɓe ɓi ɓo ɓu ɗo ko polgal ɓa ɓe ɓi ɓo ɓu ɗo ko ab eb ib op up ɗo ko ab eb ib op up ɗo ko ɓaɓ ɓeɓ ɓiɓ ɓoɓ ɓuɓ ɗo ko ɓaɓ ɓeɓ ɓiɓ ɓoɓ ɓuɓ timmi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga hoto yaw jangde mawde woni ɗo ɗum ɗo so ɗiggi andu kala ko jangate ɓa a gayni hankkadi ɓaga gasi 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 alol ɓa koni foti so ɗiggi kala ko winda e ɓa ka jangowo ɗo tan mbawata ceerta e majjere ɓa ɗo so ɗiggi a serti hen so ɗiggani noon a sowata ya nokku hoɗo jawe ɗum ɗo ɗum woni ngoroni mawdi mawdi étage ko towi fof less o yawto e tiiɗi ɗo noon mbawata ekkitade bindol e wawde jangude won jangowo bindowo jangu windu ha ɗigga
a hoolaki hoore ma ƴeewata ko camorɗoma ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo haalanma mbasa yawde mo ha ɗiggina jiita lawol aɗa yani mon walluma noon noddu min e numéro amen 00 221 o 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li keɓa en ngara caggirɗa saggede ma a saggani noon alhamdulillah rabbil alamin o ko musidɗo moon guiɗo almudo mo ndere bawol yaya li ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam